Nay Baba Sare, Jambo. Nay Baba Sare, Jambo. Wallahi kai on ngala bar ko dum pada nder wuro do Baba Sare. hande kan mi wala ta bang lido mi han mi wala na kon fijirde wala weta on nani du jotta ka midi mi habbe modon do amma on ka ciwte hani wada dabare mi dilla kadi yawa Min mana mi nando kubaru man ha radio. Na ala fijirde do na min mam do rena ma warta mi yawdo. To ma gida min bo na midi mi ya mi lara. wato na yi jibam te dai kanjum wadi to jibam do teddino do on dido pat mi yara non kanjum wadi min kam wato ko mi laari kam yo to wodi jando bo dada sare an ka se ko camunyal wala fijirde de mi haybe ma jotta kam mi kakam je amariya kesum an bo ko camunyal kadi wala suare dem yade be ma andi tam wala suare dem yade tawolu chup chup tawolu sam Nay warita. Wala no kawari la min diri fu min ya. wodi den kam de banni bidon kam wala aybe han wada ndul mama ndul ha mo do ipat mi yade be mudum kadi Bismillah. on jabina Min jabi. yawa to ndul mama ndul karima ja mo ja asta be beledde jura manga anditana moy wadingel ber wane bo wadingel ber Warata Baba Sare. Noy nay ber may doyirta haddo am a hosa yara haddo mako warata rikici nasti mi jabata ko warata. ber man de hado ber Haddo am doyi mi jabata ko. Haddo am doyi. wato na ayi bem seko samuel wato ayi be jungo do na ayi galgo woni kanjum wadi go tufti gallo ber kam yoli ado Ta rikici ma dudi Baba Sare mi jabata nane man den kay nonno mardi problem mi jabata. Haddo am doyi a yari haddo mako. wala rena ber do mako do ber Haddo am doyi a yari haddo mako rikici nati mi jabata. Den kamin sanja babal. yo jonta kam en putita malli bondo jabay kam Bismillah. en putita Bismillah. Sanja babal. to wala ayi be sanje babel man ndul mama ndul karima ja mo ja atta be beledde cura manga andi tana moy wadingel ber wane bo wadingel ber Mi jabata. Jambana si. Rikici nane man den kalo mari problem biya Baba Sare. To Baba Sare do ko wadele mu yon ko sa mu yara minan idi ko. Balli mani. yo wala aibe amariya wolwi kam nayi mi wala dabare amariya kesum wodi wala kodume mbulam ni kam yara no ndido fudu Oh. yawa assalamu alaikum dadirabe bandirabe sobirabe on yettama on dongondi be Bouba Coumpa Sare Coumpa radio Coumpa hande bo o moddan en kubarwol to Allah muy na kon do reni derdirabe kala ko tari gure do pat ngare jaldire kumpite darale kite mon acce be gewta on ngare jaldire ndare artiste en ko be jengen jalnobe wamobe haledina kon yowa derdirabe e warobe man bo banadum be e fijobe man bo e gure man bo banen derdirabe mbotkonam geccebe gure de be de tammi yallugo Malape bere bangli. yawa on nani du hami chol fainta bo Kuluku bendaw. yawa on nanan gotel derdirabe am yawa onon yimbe Wuro ardo bena ko wimde. yawa onan yimbe wuro ardo be na kon winde ngare jalde kolle capacité mon kadi capacité yawa fainta bo min chapta town useni buduje gure toy fainta bo Wuro galdima abba be gibjol. yawa ta ayejita bo charache ware charate yawa charate yawa ta ayejita bo hosere foruje bedume
Pakete. Yawa pakete o sere fawru moyna jidda galdiba on pat ngare jaldire derdiraɓe am on gara on dara bouge yawa pakete o sere fawru galdima ngare le on galdima yawa yawa derdiraɓe am on ɗon gatani am hakkilo du mi woyti mi wiyon yimoɓe artiste en je temmi wargo fijugo hanna kon le 2 janvier 2021 derdiraɓe am mate nani yam boɗɗum fijoɓe man artiste en ɗo mari Abdou Pullo en ɗo mari Annour Nero yawa bana jalnoɓe man bo Arabu FM be Bouba Coumpa man min man yawa min en ɗo mari filme kesa pol ko takkitego nga takkitaki ngaro koli nder leyda maga yowa le 2 hanna kon min jahan min projecteur on min jahan min kolla on filme man artor duniya pat larugo jamaje leddina kon be ko tarina kon man bo filme man be projection man bo be wada je ha mahol mangalawa be leppol ni do alara ko do foore mako ni bana suudu je boppa men do yawa deddiraɓe am to min ɗon nena on ngare kumpite yawa bare katar ko kidnap karamni ce orna mera lakta sari maroko hindustan nay wala agar bo pura yakin he barnake he nakong yawa community do pat yame yamle entrée man do nastugo man combien tanu me boro sappo tanu me boro joy wato artiste jemlimti do sukuno min gattama 5000 nakam laaru wato mi 5000 berde mon tayi ate on hulbe du amma mi ande on yimbe kirki entrée man 1000 francs boro gotel seleman ay boro non zambay min bo amma ngade tan borol man tan ta ko moy diga bingel manga diga couple ngare ko be moy ko be dotti en bappa en ngam mawmawbe kawtan gure do patta mi hawtugo ngare ndare kaye fi yimbe na kon be yimbe barnake be yimbe hosere fo diga hosere ngabbu diga hosere gilangeru on pat ngare on nani du yawa bye mi dilli way assalamu alaikum yawa yo on don daram da